Mietata. Kita ayat juga, ha? Si mameti ina to ya me faka aha mo ne ma ke na. Mimi no jidi, ayal tay joni. Si ayal tina do ayal tira gere bayna ene kafi do. Min kadi. Bayna kafi do na ko jallo. Ko jallo tani mi ko jakam mi bimbi suba. Kono ne ya jabbe ko men ari ko jeedi ko na fi. Ko fi so ko ya jeedi o mati bi be mo ko ya me wada gere. Ara ndo ngom mo ya ne. Ya talela minni. Aba so men mini do albala o yando do wara mo jette ko. Ko suuju mon men woni me wada gere ko ya tuke. Mi anna ko tum. Ko me ati ko Mimi ariga. Meta inafi. Oh, awani. Ko ma ya ko wota sina ko panyi terre ta ko ni wala. Memu yasio enya. Mini ya memu yasio. Yasi. Enya. Dia. Hai memu yasio. Hai Ananta. Nda. Imbecile ka. Ataka ba kumunna. Ataka ba kumunna. Ataka ba kumunna. Ma min suko oki kalaje. Ya. Awo habo. Ko gonga nene aja wana bidu. Ko gonga mako. E pisi me yatti do ka ko suudu men na. Me yatta no. Me yatta no. He. Yatta ni la. Harabe masian. Harabe mangandai. Full kawai. Allahu akbar. Awa mimi ni no yala de valere. E pana ti dino no jalla yala de valere. Sene ka suudu. Paton sonko hakauta no. Go da do go yawo de. Jallo no tawla do jon. Entane ko daw maya. Ko jallo wadi fo ko ndo cippu ko le mo. Entane ko daw maya. Ko ndu wondu. Dan ko misala. Hande ko awoni gorko jano on ka galle do. Ko awoni jano on ka galle do. Si biro ma ala do ko andu ko afude be bibbe do fu. Wata jabbu subungo masibo do ubanno do. Nyande go hara biro en fe'i ko awoni do. Wata ngakke sugu sayi dum ko ya solno. Wata jabbu dum manna mi torike ma mi jeji ma fi Allah nan. Jande mi nyam fi Allah. Mi jabi. Si goddo wi kay wata to ari dum manike ma a wadu doy ko awoni jano. Be foko maîtrise mi nyomma. Be foko traite be ni be. Afami. Peti sa jabi mi anje to ni ko koto man woni nyawtidude. Ça va. C'est bon.
Sampai. Maksudnya? Dan nanti kuda aja. Madam bari, orang kere. Madam bari. Iyo to ma don kala. Hodo dala. Madam bari hankini immani ma mi do yaade ka duulirde. Tawamma mama bingu jallo. Ɓayde ƴetti on waɗi on ko nene goto ma jiɗo ma hoɗo an anda debbo on no waɗ on ko gaño ma ɓalejo mirno mi tawi on no woole hanki on no wawma borodude mi tawi on no woole hanki kono eɗa hooli kono ɓay on fuu ko on gootum onon ɓe rewɓe on fuu kon gootum wanon hay suko bunɗo haray no suti kono on hulata hakke on anda hakke haccu collaboren min kadi komi gorko wo muudima wota hula bimi ari ɗo ayiɗo debbo no naata ɗo mi wattana leydi ulu gonga ɓasisi ɗum defude ɗum hara miɗo ɗo mi yalta mi yaha mi arta mi tawi ɗon jooɗi iɗon moridira ɗo kono a yira lanka na ɗum addinmi ɗo wattana leydi ɗum ɗo joni komi faala ko yen collabore enen ɗiɗo hayla so min defi ɗo meɗen waɗande on ko ɗum ɗum min wawi wono fotirɗa ni min kadi en wawi natude ga fijen seeɗa yalten ga kadi fijen seeɗa min ñam enen ɗiɗo awa habbolam mi yaha mi yeytoyo monsieur Bari o ara fijiden en tato par ce que joni mi anda ko ɗum nangi o jooɗi mi jooɗo wota o memi tolan habbe mi nodda monsieur Bari joni harano kadi ƴettu tera yandi mama fiya waɗi wata o wara mama ɗi ƴetti donka noon kos mi yeeto on ɗum ko ɗon to watti on gubawo e o kadde kono yota pillano yo donka noon habbe monsieur Bari Monsieur Bari on jarama yantum awa Allah faala yide noon kono joni ndesi mi gayni ɗo mi yawoye akkitela nani min yon tertolan on nani tertelan dey kannasol kaɓe yiya wo ɓe watti gubaji ɓe faaminkino kono ko ɓe bonninde watti yawaɓe jamiɓe ɗaari golle kiikalare ko naafi jiyagal men gandirnoma joni kadi kelagol rewɓe yimɓe awa min hande mi heeɓimone